Haa jooni e nder ɓannginangol ɗen ɗee ɗoo julɗe sar'inaaɗe, julde kulol e julde iidiije ɗen ɗiɗi. Himo jantanaade en ɗoo fii noone kadi e julde goo, immorde e julɗe sar'inaaɗe. O maaki: "Baabu fi salaatil khusuuf." Damal fii julde weñugol naange ngen e lewru ndun. Fii julde weñugol ngol. Weñugol ngol, e karamokooɓe fiqhu ɓen, ko ɓurata gollitirde khusuuf ko fii lewru ndun, kusuufu fii naange ngen. Kono no sella wi'ugol khusuuf tawa ko fii ɗiɗi ɗi kala woni ko neɗɗo on faandi. Wano ardi e hadiise Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ndi ñande geɗal Nelaaɗo maaketenooɗo on Ibrahim feƴƴini, naange weñuno nden ñande. Woɓɓe wi'i, "Aa, sa yi naange weñii hande ko sabu feƴƴingol geɗal Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam." Hakkee ko Nelaaɗo teddi, ɓeynguure maɓɓe nden teddi, wonde ko ɓay woni geɗal maɓɓe feƴƴinii, ko ɗum waɗi si naange weñi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonaa ɗaɓɓanay ɓe hoore mum teddungal. Si ko ɗaɓɓanaynooɗo hoore mum mantoore e teddungal, o innayno na'am, fii yo yimɓe ɓen yowito e sifa ɗin piiji. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓay ɓe nanii nden yewtere, ɓe maaki maaku toowuɗo kadi: "Inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah. La yankhasifani, la yankhasifani." Ɓe golliri kalima khusuuf. "La yankhasifani li mawti ahadin wala li hayati." Ɓe maaki naangen e lewru ndun ko aayeeje ɗiɗi jeyaaɗe e aayeeje Allahu tabaraka wa ta'ala. Aayeeje ɗiɗi jeyaaɗe e aayeeje Allahu: "Wa min ayatihi shamsu wal qamar." Haa ka ayon hatti. E naangen e lewru ndun weñataa fii goɗɗo no maayi, weñataa fii goɗɗo no jibini. Si on yi'ii weñugol gootun e majji kanji ɗiɗi, haray hawjee e juulugol, insinoɗon, waɗon sadaka. No arde e hadisaaji ɗi. Idan, haray enen julɓe ɓen, si naangen weñii, maanaa ndaneeri naangen iwii. Weñugol naangen ko iwgol sansagol no nge woniri non, ko tawata ko ɓale-ɓaleeri ara sudda nge. Ɓale-ɓaleeri ara sudda nge. No wona ko wiyetee kon weñugol timmungol, tawa no nge didori non fow, ɓaleeri no ari suddi. Maa ɗum ko wiyetee kon weñugol juz'i, senngo, tawa wonaa ko timmi. Fow muuɗum no wiyee khusuuf. Si tawii haqinqinaama weñugol naangen maa weñugol lewru ndun, haray enen ko sar'inanaɗen ko juulugol. Ko waɗi non, ko sabimbinta anndi naangen e lewru ndun, gooto kala e meɗen, bal kala tagaaɗo tawɗi no gollude golle majji. Kadi woni ɗon, goɗɗo alaa hewtude ɗon e banii Aadama. Ay wonɓe mantaade ɓen ko wi'ugol man no yehi ka lewru, kono goɗɗo yehi ka naange, en nanii ɗum haa hannde? En nanaali ɗum taw. Idan, ko honɗum addata weñugol naange? Ko honɗum addata weñugol lewru ndun? Naam, sabaabe no woodi. Sabaabe ko wiyetee kon hissi, sabaabe hissi no woodi. Kono ko woni sabimbinde on sabaabe hissi ko sababuuji ma'anayankooji. Ko sabu ɗuuɗugol geddi banii Aadama, ɗuuɗugol yeddugol Allaahu, ko woni iwrude kon immorde e yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin, ko ɗum woni sabimbinde weñugol naange maa weñugol lewru. Si wonaa ɗum, wano Allaahu wi'iri naangen e lewru ndun, "Kullun fi falakin yasbahun." Na, kala e muuɗum no jokki laawol mum. Kono si tawi non goɗɗum e muuɗum yehi seli laawol mum, maa goɗɗum ari ɓiski hakkunde muuɗum, ɗum ɗon sabimbini sansagol alhaali mum on, ko goɗɗum ngoo addi ɗum. Ko honɗum woni sabaabe muuɗum? Ko geddi banii Aadama. Ko sabu ɗuuɗugol geddi, ɗuuɗugol jina, ɗuuɗugol riba, ko raɓɓiɗi kon ɗuuɗugol yeddugol Allaahu tabaaraka wa ta'ala. Si tawi tagoore nden ɗuɗɗini yeddugol Allaahu tabaaraka wa ta'ala, Allaahu tedduɗo mawɗo on sansay alhaali naangen no woniri non, maa lewru ndun no woniri non, no wayi wa ko sappingol banii Aadama. Ay nge naange nge sutiɗaa, nge annduɗaa no ɓurmaa mawnude. Aw, ay mi sansi alhaali magge on. Awa sa accaali, sa iwaali e yeddugol lan, mi sansay alhaali maa on no mi sansiri non alhaali magge on. Ko waajagol banii Aadama, rentingol banii Aadama. Ko ɗum waɗi yumma men Aaysa no sifi fii weñugol naangen ko yannoo kon fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, sifaaji heewɗi no ari. Wondude non tawde ko eggaa ko selli kon, ko nde wootere naange weñi fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo juuluno nden ñande julde, nde ɓe yi'aano kay ɓe juula sifa mum. Ɓe waaji nden ñande waaju, nden ñande ɓe waɗuno khutuba iwde bimbi haa kiikiiɗe. Maanaa ɓe waaji iwde bimbi haa kiikiiɗe. Ɓe waaja. Hulɓina yimɓe ɓen, rentina yimɓe ɓen. Tenti waɗugol jina. Idan, haray enen si tawi ɗum waɗi, maadaama hiɗen anndi ko sabu boneeji banii Aadama, ko ɗum ɗo woni ko addi weñugol naangen, haray julɓe ɓen kañum ko yo tuubu rutto ka Allaahu tabaaraka wa ta'ala. Ena sifa heeferɓe ɓen ko woni waɗde kon, e anndanɗaa hoore ma nanga yaltugol ndaara, inna, nanga wi'ugol ko piiji maaddiyankooji, ko huunde kaari waɗi, ko huunde kaari waɗi, alaa wolde ko boni ko woni waɗde. Nde wonnoo ɓerɗe ɗen hino uddaano Allaahu tabaaraka wa ta'ala, jantorani en e waɗa aya mo jannguɗen. Ɓerɗe ɗen hino uddaa, ɓe waawataa yi'ude bonnereeji maɓɓe. Idan haray ko raɓɓiɗi kon, ko ɗum ɗo woni fii juulugol, e si naange weñii, maa si lewru ndu weñii, enen ko sar'inanoɗen ko juulugol. Ko ɗum waɗi o maaki, kanko Imaamu rahimahullah, "Wa salaatul khusuuf, julde weñugol naangen, sunnatun, ko sunna, waajibatun, wajibiiɗo." Si naangen weñii, haray juulugol julde sar'inaande nden, sabu Sabu weñugol naangen ɗum ɗon ko sunna wajibiiɗo. Honde tuma ɗum watta? Idha khusifati shamsu, si naangen weñi. Si tawi naangen weñi, kharaja al imamu, imamu on ko yo yaltu, o yaha ilal masjidi, ka juulirde. Julde weñu naangen ko julde jama, ko ka juulirde juulete. No yeddondira fii julde weñu lewru ndun. Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe ko ɓe yaari ɗo, ko wonde no juulee ka cuuɗi, no juulee ka juulirde, wonande julde weñugol lewru ndun. Amma julde weñugol naangen ka, ka juulirde juuletee, maa ka musalla. Idan, imam on ko yaltu o yaha ka juulirde, faftataha salata, o udditora julnugol binnaasi yimɓe ɓen, bi gayri adhanin, ko aldaa e noddinaandu, wala iqamati, wonaa darnaandu. Julde weñugol naange maa weñugol lewru ndun darnantaake, noddinantaake. Wi'eede noddinantaake, noddinantaake, noddinaandu, noddinirteendu, noddinanteendu waqutuuji ɗin jowi. Kañum no mari noddinaandu muɗum. Noddinaandu muɗum ko as-salatu jami'a. Ko non nden ɗon julde noddinirantee. As-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Ko non nden ɗon julde noddinirantee. Kono amma noddinirgol no fanaa e alansara e waqutuuji hedditiiɗi no noddinirantee non, wonaa non julde weñugol naangen noddinirantee, wonaa non julde weñugol lewru ndun noddinirantee. Darnaandu kadi alaa. Imaamu on ka o hewti ka juulirde wo, hewtugol makko ka juulirde ko yo habbir. Allahu akbar. Ko ɗum waɗi o maaki, faftataha salata binnaasi bi gayri adhanin wala iqama. Thumma qara'a, refti o jannga qira'atan tawilatan, janngin juutuɗo. O jannga janngin juutuɗo. Sirran e gunndoo. Naangen ko ñalorma weñata ka ko jemma? Ko ñalorma. Nde wonnoo naangen ko ñalorma yalta. Naangen alaa yaltata jemma. Idan, jooni non ko naafi. Ka asili, ko ɓuri jaalaade kon naafiilooji. E naafiilooji ñalorma ɗin, tawɗi ɗin maraa khutuba. Ndigi wattano illa e muɗum ka. Tawɗi ɗin maraa khutuba. Ɗin ɗon janngin on ko e suuɗi. Julde iidiije ɗen ɗiɗi, ko naafiilo ka wonaa naafiilo? Ko naafiilo. Janngin on ko jannguɗen ɓaawo ɗo, ɓaawo gaa kon, ko yo feññine ka ko e suuɗe? Kono si ndaaraama, hiɗi mari khutuba ka ɗi maraa khutuba? Ɗi mari khutuba, idan janngin on ko yo feññine. Janngin on ko yo feññine. Naam, ko ɗum waɗi wano Imam Malik e Abu Yusuf ɓe yeddondirno fii julde Arafa nde. Julde Arafa nde, anndi ñande Arafa, si hawrondirii e juma. Ñande Arafa, si hawrondirii e juma. Ko juma juuletee nde ñande ka ko fanaa? Ko fanaa juuletee. Ko fanaa juuletee. Abu Yusuf, jannganaakuujo Imaamu Saafi on, kanko inni laa, ko juma juuletee. Kono ko darɗe jelu juuletee ka Arafa? Ko darɗe ɗiɗi. Idan, khutubete ka khutubetaake? Khutubete. Ko ɗum wannoo Abu Yusuf maaki kanko, ko juma wonnoo ko Nelaaɗo juuli. Ko wannon hajju ngu Nelaaɗo hajjunoo ngun, Arafa hawrondirno e juma. Ɓe julni darɗe ɗiɗi. Juma ko darɗe ɗiɗi. Abu Yusuf wi ko fanaa, ko juma ɓe juuli. Imam Maliki maaki laa, ko fanaa ɓe juuli. Abu Yusuf wi Nelaaɗo khutubu. Imam Maliki maaki na'am. Nelaaɗo khutubuno, kono ɓe feññinno janngin on. Tawi jawaabu on kon, ɓe feññinaano janngin. Idan Abu Yusuf o tawti Imam Maliki rahimahullah. Imam Maliki ko faqih, balɓe fof ko fuqaha. Muhimmu on, julde ñalorma marnde khutuba, si tawi wonaa julde Arafa nden, ko ɗum waɗi si woɓɓe goo wi'i wonandema khutuba on wonaa fii julde nden ka Arafa. Si hawrondirii e juma, khutuba on wonaa fii julde nden. Anno hay si hawrondiraali e juma, khutube. Muhimmu on, o maaki, o udditora julde, o jannga janngin juutuɗo, bi nahwi suratil Baqara, ko nannditi e Suratul Baqara juutugol. Ɓaawo faa, ko nannditi e Suratul Baqara. Ko waɗi non woɓɓe wi'i tinndinoore ko tinndinaa Nelaaɗo juuluno ko wonde ɓe feññinaano janngin on. Wonde ɓe feññinaano janngin on, ko ɗum waɗi si imaamu on maaki ɗo, o sappaaki, o inni ko suura kaarijo janngetee. Si tawino Nelaaɗo feññinno janngin on, ka faamu maɓɓe kamɓe, si Nelaaɗo feññinno janngin on, o wi'ataano janngin on ko wano suura kaari, o innano ko suura kaari. Si tawino wonni Nelaaɗo feññinno nani, ɗum woni illa maɓɓe on ɗo. Yeru Suratul Baqara. Si o gayni, o janngi Fatiha, o watti ɗon suura juutuɗo, wano Suratul Baqara, summa yarka'u, refti o waɗa ruku, o ruƴƴa ruku'an tawilan, ruku'u juutuɗo. Nahwa zalika, nandon janngin on. Na yo fotu e janngin on, kono na yo ruku on raɓɓu. Madama janngin on juuti, ruku on kadi ko yo juutu. Wi'aaka non ko yo ɗi fotu. Summa yarfa'u, refti o ɓanta ra'sahu, hoore makko nden. Yaqulu, o wi'a, sami Allahu liman hamidahu. Allahu nani wonande on yettuɗo mo, bi maana Allah jaabinani on yettuɗo mo. Julɗe hedditiiɗe ɗen, mo ɓantike ka ruku'u, ko ɗum o watta? Ko yo yahan sujuudu on ka, kono julde weñugol naangel la, nden ɗon ko julde feereere. Ɓaawo ɓantagol makko ka ruku'u arano, summa yarfa'u ra'sahu, yaqulu sami Allahu liman hamidahu, summa yaqra'u. Refti o jannga ka. O jannga Fatiha. So o gayni Fatiha, o jannga duna qira'atihi al-ula, ko hewta janngin makko arano on. Ɓaawo Fatiha, o jannga simoore juutunde, kono tawnde hewta janngin arano on. Si o gayni janngude nden ɗon simoore, summa yarka'u, refti o ruƴƴa, nahwa qira'atihi, nando janngin makko. Maana, Tawa no ɓattondiri e janngin on juutugol. Nahwa qira'atihi thaniya, nanndo janngin makko ɗimmo on, ɗum woni janngin mo o janngi on ka darannde ɗimmere. Thumma yarfa'u, refti o ɓanta ra'sahu, hoore makko nden. E ɗon kadi yaqulu, o wi'a, "Sami Allahu liman hamidahu." Allahu jaabinani on yettuɗo mo, Allah nani on yettuɗo mo, maana Allahu jaabinani on yettuɗo. Idan ko ɗum waɗi khulasa on ko ɓe innata wonde juulugol julde weñu naange ko darɗe ɗiɗi, kala darnde no mari daranɗe ɗiɗi. Darɗe ɗiɗi, kala darnde no mari daranɗe ɗiɗi, e ruku'uuji nayi, e sujuudeeje ɗiɗi. Ko yo habbir, o jannga janngin juutuɗo ɓaawo Faatiha, o waɗa ruku'u. O ɓantoo ka ruku'u, si o ɓantike ka ruku'u, o jannga kadi Faatiha. Ɓaawo o gaynde Faatiha, o jannga janngin juutuɗo. Si o timmini on ɗon janngin, o waɗa ruku'u. Woni ruku'uuji jeɗu? Ruku'uuji ɗiɗi. Si o ɓantike ka ruku'u ɗimmo, on saa'i o yaha o sujjoya sujuudeeje ɗiɗi. Darnde ɗimmere nden o gerda wano non. Darnde ɗimmere nden kañum kadi o gerda wano non. Idan ko ɗum sa wattani tindinoore nden, summa yarka'u nahwa qira'atihi thaniya, summa yarfa'u ra'sahu, yaqulu sami Allahu liman hamidahu, summa yasjudu, refti o sujja sajdatayni, sujudeeje ɗiɗi, tammatayni, timmuɗe ɗiɗi. O janti sujudeeje ɗiɗi fii wata jiiɓondiran neɗɗanke on, wa'ana mo wasi tawi maadaama o waɗi ruku'uuji ɗiɗi, ruku'u bee o waɗante sujudeeje ɗiɗi, wona sujudeeje nayi. Waɗa ɗe o maaki o sujja sujudeeje ɗiɗi, timmuɗe ɗiɗi. Summa yaqumu, refti o immo ɓaawo timmugol ɗen sujudeeje ɗiɗi. Fa yaqra'u, o jannga duna qira'atihi allati tali dhalika, o jannga ko hewta janngin on hikkiiɗo ɗon, bi maana janngin hombo, ko hewta janngin ɗimmo on, ko hewta janngin ɗimmo on, janngin tammo on, ko yo taw hewta janngin ɗimmo on juutude. Summa yarka'u, refti o ruƴƴa nahwa qira'atihi, nanndo janngin makko mo o janngi on ka darnde tammere, darande tammere. Summa yarfa'u, refti o ɓanto kama zakarna, wano jantonnoɗen ɓaawo ga. Summa yaqra'u, refti o jannga kadi duna qira'atihi hadhihi, ko hewta o janngin makko ɗo. Bi maana ko hewta janngin mo o janngi on ka darande tataɓiire, ka darande tataɓiire. Summa yarka'u nahwa dhalika, summa yarfa'u ra'sahu kama zakarna, summa yasjudu, refti o sujja kama zakarna, wano jantorɗen ɓaawo ga sujudeeje ɗen ɗiɗi. Summa yatashahhadu, refti o tayyo, wa yusallimu, o salmina. Ko ni woni khusuf, maana julde weñugol naangen, ko ni woni ko nde juulirte. Na, wa liman sha'a, ɗo en anndi ko o maaki o ka juulirde ka. O maaki non, wa liman sha'a, no woodani on yiɗuɗo an yusalliya, nde o juula fi baytihi, ka suudu makko, nde o gerda misla dhalika, wano ni. Mo no faalaa juulde ka suudu, ella alaa. Kono so o juulay ka suudu kadi, ko wano tindiniraa ɗoo ni o juulirta ka suudu. Naam, an yaf'ala, nde o huuwa ɗum. Wa laysa, laataaki, fi salati khusufil qamari, e julde, jooni o jantanike en fii julde weñugol naangen ka. O gaynii ɗum ɗo. O maaki non, wa laysa, laataaki, fi salati khusufil qamar, e julde weñugol lewru ndun, jama'atun, jama'a. Khilafan lil imam Ashhab wal Lakhmi. Ka Maalikiyankooɓe, imam Ashhab e imam Lakhmi, ɓe maaki la julde weñugol lewru ndun no wayi wano julde weñugol naangen e senngo mooɓagol jamaa o. Kono Maaliki kañum ko yaari, jamaa lanndaaka ka julde weñugol lewru, yimɓe ɓen mo kala ko e juulu ka suudu mum, si ɓe juuli non ka juulirde ella alaa. Naam, o maaki, wal yusalli nnaasu, yo yimɓe ɓen juulu, inda dhalika, fewndo weñugol lewru ndun, afdhadan, gooto gooto, gooto gooto. Si ko ka juulirde na goɗɗo almo. Si ko ka suudu mo kala juulan hoore, kono ko jisti kon, jamaa hino waɗi e muɗum, wano waɗirtee ka julde weñugol naange nge. Naam, wal qira'atu, janngin on, fiiha, ka julde weñugol lewru ndun, jahran, ko feññingol. Nde wonnoo ɗum ɗon ko jemma watta ka ko ñalorma? Ɗon ko jemma watta, nde wonnoo lewru ndun ko jemma ndu yaltata. Ka sa'iri, wano denndaangal ruku'in nawafili, ruku'uuji naafiilu ɗin, bi maana julɗe naafiilu juuleteeɗe ɗen jemma. Wano julɗe naafiilu juuleteeɗe ɗen jemma hedditiiɗe ɗe. Ɓaawo ɗum o maaki, wa laysa, laataake, fi ithri, e batte, salaati, julde, khusufi shamsi, weñugol naange, khutubatun, khutuba, murattabatun, rewondirɗo, maa ɗum tabutuɗo. Battane julde weñugol naange, alaa battane muɗum khutuba sifa khutuba juma. Alaa khutuba sifa khutuba juma. Wonaa honde khutuba alaa itlaqan, la. Ko woni khutuba sifa khutuba juma on, alaa. En janngi ɓaawo ga fii khutuba juma on ka. Khutuba juma on kon no warrete si imam on naati, ha? Si o naati, ko honno sifo fii khutuba on iwde ka fuɗɗi ijmalan haka. Si o naati, salmina jama. Ɓaawo ɗum o fuɗɗo khutuba on ka. Ha? Jooɗo. Jannguɗen ɓaawo. O jooɗo ka arande khutuba e ka hakkunde khutuba. E tan no jooɗo to jooɗanɗe jeɗɗi. Ɗiɗi. So o naati o jooɗo, o habbo haa salliijo on gayna noddinde, o immo, o khutuba. O khutuba haa won nokku, o waɗa honno? O jooɗo. Ɓaawo ɗum o immo, o khutuba, khutuba ɗimmo on. Ɗon kadi o jooɗo. Ɓaawo ɗum ɗon o khutuba, khutuba ɗimmo on, o gayna. Amma julde weñugol naangen khutubirantaake non. Holla khutubetaake. Holla waajetaake. Kono wonaa sifa khutuba juma on woni ko khutubante julde weñu naangen. Ko ɗum woni ko imam on faandiɗo rahimahullahu ta'ala. Wa laysa fi ithri salati khusufi shamsi shamsi khutbatun murattab. Wala ba'sa, ella ala non, ella ala an ya'iza an-nasa, nde imamu on waajo yimɓe ɓen, wa yudhakkirahum, o andintina ɓe fi akhira maɓɓe o. Ella ala ka imamu on waajo yimɓe ɓen, ko wiyete kon waaju, o yamira ɓe ko moƴƴi, o haɗa ɓe ko boni, o rerɗina ɓe ko moƴƴi, o rentina ɓe ko boni, o andina ɓe fi akhira on e ko waɗata kon ɓaawo akhira. Wondude e janngugol aayeje tindinɗe fi mum e hadisaji tindinɗi fi muɗum. Kono wi'ugol o jooɗoto ka fuɗɗode khutuba, ka arande khutuba, o jooɗo ka hakkunde khutuba, wona non khutuba on warrante. Khutuba on ko yo jokkindire, imamu on waajo yimɓe ɓen, hulɓina yimɓe ɓen, rentina ɓe geddi, rerɗina ɓe moƴƴere, rerɗina ɓe tuubugo rutto ka Allah, rerɗina ɓe waɗugol sadaka, rentina ɓe yeddugol Allahu tabaraka wa ta'ala, andintina ɓe fi akhira e ko feƴƴata e akhira. Aray ko ɗum ɗo woni ko imamu on wattano makiri ɗo. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallah.